Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe on kofnama on gettama on gelanama khairuji ɗuɗɗi ɗi duniya be alahira. Mon moɗon biyeteɗo Abdulkadiri Abubakar inchallah. Mi yiɗi mi holla en sirriji fere guda 9 ha gal WhatsApp. Woɗɓe fere andi sirriji man, woɗɓe fere bo anda sirriji majum. Amma kadi tokki en nder video ɗo iga fuɗɗam ha ragare ngam larugo sirriji ɗi mi haɓɓi hollugo ɗo. Ko da a andi ɗi larugo video ɗo foti a fototira be je a andano a heɓi a andi. Nden bo ta aɗon lara video majum a wallita min a partaja video majum woɗɓe fere ndara nafitoro be ɗo majum. Nden ta lati a keso a abonai ha channel amin je Fasaha TV, mi ɗottore a habda a abona ha a yiyata zabone ko bo abone ko bo subscribe be turanci mana be anglais a iya dow ton waddante lunguru a hosa je ɗo waɗi tutte a iya dow lunguru na to a yi dow ton waddante lunguru on majum sai a hosa je ɗo waɗi tutte dow ton ɗo, to be anglais bo laran ɗo waɗi all dow ton sai a hosa kanjum. En jaha en nasta nder application meren je WhatsApp mi holla en video majum noi on ɗum latorto. Aran manni sai a nasta nder WhatsApp maɗa bana ni banda. To a nasti nder WhatsApp ma banni a yiyan numeroji ma banni ko bo group ji maɗa bana ni. To sai a wara a nasta ha toɓɓe tati a yiyata ɗo. To a nasti ha toɓɓe tati majum sai a wara a jippo a nasta parametre. Ta a nasti parametre sai a wara a nasta privacy. Ta a nasti privacy nda ko mi yiɗi hollugo ma haɗɗo. Last send and online an ka a lara je premier ɗo. To ta a nasti ha ton ko ɗum yiɗi nufago mana ta aɗon mari ta aɗon deconnecti ɓe fotti ɓe lare yake a deconnecti njamdi ne a deconnecti be minti ne a deconnecti yake ta wala connecte. Amma ta wari a hosi a waɗi a tawan ɗum je maɗon ha dow je premier ɗo sai a hosa a wartira ha je deuxième ɗo. Ta wartiri ha je deuxième ɗo wala mo larata yake a connecti yake to aɗon angli wala mo larata aɗon angli. Wala bo mo larete nde on ma a deconnecti sakko hunde fere. Amma sai dai to jawmijum ɗo mari numero maɗa, aɗon mari numero jawmijum bo ɗon mari numero maɗa dole o laran yake a deconnecti mana aɗon enregistriri lamba majum ha telephone maɗa. Haɗɗo je troisième foti a wara a suɓa lambaji himɓe mo a yiɗa lara stati ma pat a suɓa lamba muɗum a yiɗa o lara stati maɗa ne a yiɗa o larata aɗon angli ɗo mi tammi on pami. Nobody to a waɗi kanjum wala mo larete yake a deconnecti be yake ta aɗo connecti. O laran tan o windanma message a heɗiti amma bo o anda aɗon angli o anda a wala angli nobody. Ɗo on sirri wa arandewa je mi yiɗi hollugo en. Amma min jam ɗon ha je my contact. To sai a loro ɓawo. Ta a lori ɓawo sai a wara a nasta parametre. Ta a nasti parametre a nasta banni a nasti parametre sai a wara a nasta ha chat haɗɗo ala ba message ɗo sai a nasta ha ton. Ok to a nasti ha ton a yiyan ɗum ɗon banni a yiyan ɗo ɗo désactive ɗiɗo ɗo active sai a hosa a désactive je ɗo. Ɗimejum nafudanta a désactive kala ko ɓe yerɓi ha group ko bo goɗɗo yerɓan ma kuje ko ɗum photo ko ma ɗum ɗime ɗum télécharge a lari amma ɗum nasata telephone maɗa sai ta a yiɗi ɗum nasta telephone maɗa. Foti ɓe yerɓan ma photo man ngol fottanai maɗa a nasta ngal gallery a efasa ngol. Amma ta désactive ɗo ɓe yerɓan ma photo a télécharge gal WhatsApp a lari photo je ɓe yerɓani maɗa amma bo ɗum nastai gallery maɗa ustanai ma stockage telephone maɗa waɗanai ma ko ɗume a désactive bana ni. Ta a désactive ngel banni amma min mi accan jam ɗo active mi wala haje désactive go nan no ɓe wiyata. To ɗo on sai a waɗa back. Ta a lori ɓawo fahin a wara a mema notification ɗo on ɗo troisième kenan mi yiɗi hollugo en. Notification ta tawi ɗo ɗo deconnecti a hosa a connecta be ɗo ɗiɗi ɗo. Nafuda majum to ɓe yerɓan ma hunde gal WhatsApp maɗa a laran notification majum gal dow telephone maɗa banni.
to a désactivi ɗum bo ko da ɓe yerɓan ma kuje a larata ɗo je tati en lara je nayi majum a wara a nasta update stati a yiɗi a wata stati maɗa ha téléphone a hosa a wara a mema stati banni a hosa a suɓa fotowol je a yiɗi watugo ha stati masalan bana mi suɓi fotowol ɗo mi yiɗi mi watangol ha dow ha ɗo a laran alama ba gimol ni sai a hosa a mema dow ton ta a memi dow ton waddante inde gimiji je woni gal ɗo pat a hosa a suɓa mana bana gal Facebook tar je na story ɓe waddante music je a suɓa music je a yiɗi wona dow photo maɗa mo wari lari story ma pat o nana ɗum ɗo yima ba to video a waɗi to ɗo WhatsApp waddi ɗum kesum kanjum bo foti a wara a mema tefa music je a yiɗi to a yiɗi waɗugo recherche ha dow haɗɗo a waɗa recherche music je a yiɗi wona ha stati maɗa ɗo on je en kolli gal stati en lora ɓawo fahin bo bandiraɓe ha again a nasta stati a yiɗi a waɗa stati fahin a laran layot nda ɗum ɗo layot ɗo ba wigo foti a kocha photoji ko 39 ha illa iyaka a wara a je'ina ɗum ha stati maɗa lawol gotel kenan nda lari on tammi on dari ɗo photoji 30 ɗo ma photoji 30 ɗo bo photoji ɗiɗi ɗo bo photoji noyi go'o ɗiɗi 30 nayi joyi jego photoji jego ɗo bo photoji jetati jego maini go'o ɗiɗi 30 nayi joyi jego banni majum sai a suɓa je a yiɗi a hauta photoji a hosa a yerɓa joɗande wore na sai ta a wata ɗo timma lora a wata fere timma ɗo on laabi joyi je mi yimi hollan on bonus ɗon je mi yiɗi mi holla on masalan a yi'an goɗɗo wati stati video ko bo photo video majum fottani maɗa a wi'a mo waine yerɓanam ni video ɗo fottani am so o wi'e o yerɓata ma bo o heɗita vocal maɗa ma o repondata maɗa ma bo a lari photo ha stati goɗɗo photo majum ngol woɗani maɗa a yiɗi a télécharge a heɓani a téléchargera a wi'a mo yerɓanam o salo yerɓango maɗa ha video ɗo mi holliti na ta télécharge stati a wala haje be nastugo play store yaha télécharge application ko a marata haje ni téléphone maɗa ɗon mari application je wiyata Phoenix wala téléphone je wala Phoenix ngam ɗum Google on mari application majum sai a nasta ha ton banni to a nasti ha ton banni ɓe waddante an kan kujeji yiɗi ka dai banni sai a habda tan a huni a waɗa canceli ta waɗi canceli sai wara nasta ha no ha yiyata memata ba alama duniyayel ɗo duniyaru de na duniyayel wane to ta nasti hatton sai wara nasta nda yan status saver sai a nasta ha status saver ɓe hokkete a waɗa notification to a yiɗi bo min kam wala haje notification ɓilla maɓɓe ɗuɗi to ɓe waddana banni sai a hosa waɗa save all to a waɗi save all wai save all statiji man pat nasta nder téléphone maɗa to a yiɗi to na non bo ɗo mi yiɗano waɗugo ɗum amma ɗum waɗi to en lora ɓawo a yi'an waddani publicité banni waɗa canceli publicité majum stati kettoroɓe de 15 fu téléphone waɗano haje amma en gara muñal ne gattano ɗo na banni a nasti status saver ɗo banni ɓe waddanma ɗo sai waɗa canceli sai wara mema ha ɗo to a memi haɗɗo nda stati jam ɗi pat ɗiɗo koshi sai a hosa a kocha je a mari haje no banni a hosa je a mari haje ɗo a waɗa banni sai a hosa iya ha les ɗo shikenan stati majum nasti téléphone maɗa ɗo on lawol ngol a heɓata a télécharge stati ha téléphone maɗa ko ɗum video ko ma ɗum photo on gettama on gelanama heroji ɗuɗɗi bandiraɓe bami hosi wakkati mi waɗani on video ɗo ngam nafugon wallitirgon onon bo useni ballite am be abonugo be ɓiɗango video ɗo j'aime mana like be partage an goɗɓe fere ndara video majum ɓe nafitoro be magol on kofnama on gettama on gelanama heroji ɗuɗɗi to on godi haje video fere on bindanai ha les commentaire min giɗi a waɗana video wa kaza min bo min dara min gaɗana on video majum inchallah